Muhammadu Siraja mo barke mum saroye eleyde mo golle mum jaali eno koroyidɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada lan tanalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim lan tanalu lbirra on dañata moƴƴere nde baraji ɗi aljanna o ɗum dañata ko hatta tunfiqu mimma tuhibbun ha nafgon e ko ɓurɗo yidde ko jomum ko ɓuri yidde ko taw ko hen ittata en sakkoro wona ko jomum yiɗa ko ganduɗa no wino to ni o ƴettata ɗum so wona taw on huɓɓugirtan dokkoyo ko yiɗi ko on won dañowo ko dañete e dokkal ko wa ma tunfiqu min shay'in kala noon ko mbanuɗuɗe hunde konde heewi ko fof e konde famɗi ko fof fa inna Allaha bihi alim Allah ne andi ɗum te ma yoɓ ɗum haydara mankinta hen yahudiyankoɓe ɓe mbiyanaɗo sallallah sallam aɗa wiya an gonɗa koye laawol seydina ibrahima te on ñamata tew gueloɗi ƴetta kosam gueloɗi Allah wi kullu ɗa'ami dendagal ñamde kana hillal li bani israil fo e ndeganno bani israil en bani israil fo e ndegannoɓe ñamde fo e ndegannoɓe illa ma harrama israilu ala nafsihi sona ko israil hono yaaqoɓe harmini e hoore mum ɗon ko harmini e hoore makko ñamde gueloɗi wanno ko hebno refi no wiye alɓul nasa o taka Allah so selli o ñamata ngeloɓe Allah sellinimo kis ɗum waɗi ngeloɓe harmi on ɗum o harmin ɗum min qabli an tunazza tawra ko addi tawre jippinte so tawre jippinata kono annabi Moussa ari nde ɗum addi annabi Moussa no feewi no feewi ɓuri wiiɓe faatu bi tawrat gadde tawreta fatluha jangge ɗum ƴeewon so on tawata tan ko ana haala wonde ko kanko yaaɓum harmini e hoore makko tewgeloɓo ko adini tawrete jippinte in kuntum sadi sey ko gonɗi ko mbiɗon ko so tawi oɗon gonɗi ko mbiɗon ko gadde tawrete ƴeewe ko gaddi an tawrete ko gandi e penat faman iftara kala fefendiɗo alallahi lkadiba fefendi ala fenade min bade dalik caggal ɗum ɗon caggal hujja o laabti wonde karminugol ngol ɗon ko yaquba tan harminno e hoore muɗum wona guila ko wonde seydina ibrahima caggal toon ɗum laaɓi ha gasi goɗɗaari ne fenno wiya ko annabi ibrahima harminno ɗum ko wala ko mudara ɓe gon toñoɓe anda gonga ha gasa rutto salo gonga o adda fenade wiyen tabitina ɓe gon toñoɓe qul sadaqa Allah wiiɓe Allah haali gonga e kala ko Allah haali ɗum tan woni gonga o fattabi'u ngabboɗe millata ibrahim laawol ibrahim ngol gommi e mumgol min Muhammad seydama sallah sallam wiiɓe noon ngabboɗe laawol ibrahima ngol hanifan tawi ne woñi ga kala diineji taw ko l'islam ɓolo ɓoccollo won toon wa ma kana min al mushrikin seydina ibrahima meeɗa jeeyede e sirkuɓe rendoɓe Allah goɗɗum kanko ko islam tan o jogui o ala diine goɗɗo yahudiyankoɓe kamɓe ko wonno saafo ɓe jogui cukorlo ko hakkude Allah sallah sallam hakkude ɓe julɓe ɓe mbi onon de hay so keeɓi qibla men adi qibla moɗon so goppi qibla men on de adi Allah wi inna awwala baytin wudia linnasi lalladhi bi bakkata inna awwala baytin ardi fof suudu adinu wudia linnasi wanne ɗi yimɓe en ndewa hen Allah adi fof ko lalladhi bakkata ko wondu bakkandu bakka ko kañum wiyete makka no wiye bakka no wiye makka ndu suudu fo adima heede
mbe Allah ene rewe hen ɗo yimɓe kay mi mana suudu ko ha Allah rewe hen fof makka adi ndeke so yimɓe qiɓɗoɓe adini ɓe kalani gonga makka ardi kaaba ardi ewa malaikaji ma noon ko aadinde adama tagete hakkude mayri e aksane mahete cagal makko cagal adama jibinade aksa ɗum cewande cagal ɗum aksa masde aksa mo hoya noon hadis wi wiyama leydi ndi nde tagetende ɗo kaaba dariɗo ɗon fo adi feeñde e leydi ɗon adi feeñde hankadi noon werta ha yaaji on kaaba noon mubarakan ko barkina ko baɗaɗo barke ko baɗaɗo barke kadi wohudallil alamina ko peewal wonde binde ɗe omo holla lawol wonta goƴe ɗe fof fihi ayatun bayyinatun en waɗi hujjaji labtuɗi en waɗi maale pille labtuɗe ene jeeya hen maqam ibrahim darorde seydina ibrahim to dartono o maha kaaba ɗo ɗum nan ɗon ha joni ɗum nan ɗon batte tele makko ene hen kañum fof e juutde jamanu guilɗen ha joni nan ɗon ne reeni so ari ma yi koyɗe makko ɗe kadi ne jeeya kay sa suudu sa ari ɗon kala moƴƴere mbaɗanɗa ko sowete ha heewa kadi ndiwri weyata e dow suudu he so ari tan taaro suudu ndu kam wiyama hay affaire ha ɗo ɗon dow makko wa man dakhalahu kana amina kala natɗo e suudu he nokku to won ɗo wonde foti hoolade kana amna poɗɗo hoolade sabu ɗon hay leggal mum ne haɗa heleede hay polli ne haɗa wareede ala ko haali neɗɗo kam walillahi ala nnasi hajjul beyt man istadaa ilayhi sabilan ndum suudu ha joni ne jeeya teddugal mayru walillahi ala nnasi ene waɗɗani allah e dow yimɓe he fof hajjul beyti hajjude no suudu yaade hajjoede faando suudu ndu yaha wangoyo e mayru ɗum allah ne waɗɗini ede yimɓe fof e jambaɗanamo ɗum kanko allah may sadaa ilayhi sabilan kala kaɗo lawol faade e mayru ne waɗɗi ɗum yaade mana jomum ne selli ne sembi ne hooli zaadu ne woodi bas ne woodi ne waɗɗi jomum yaha hajjeede wa man kafara kala jedduɗo farilla allah o noon fa inna allaha ganiyun allah kam ne yondini gaabinde enen fof so en moƴƴi en ɓuri en peewi ɓeytama haydara enen fof so en gooñima en calima ustatama haydara allah yondini gaabinde ɗe nde ko yemirte ko fof ko ha nafa yimɓe ɓe ko hatte ko fof ko ha nafa yimɓe ɓe قل يا أهل الكتاب ويأهم من أهل الكتاب لما تكفرون فلكم جدا تون بآيات الله آيات الله ده هنا القرآن فلكم جد القرآن تي والله الله شهيد كسيده ومتوى على ما تعملون بتونكو فوق عند الله انتوى فلكم سابوا جد القرآن تي عندكم يبغى تبدو يتجد منكم بندي جد القرآن كم جد منكم بندي قل يا أهل الكتاب وي من أهل الكتاب لما تصدون عن سبيل الله هلكو بدتين هلكو كيدتين بلاول الله ودون تيم بلاول الله جد أدنى هدين هي فوف ودون فلكرون هاجون نجو ودون جد تيم بمن آمن كلهم قولين غارون بدون فر هاجم يلتهن تبغونها عوجا وأن أطلعوا الوجه لا الجونيو ورمبيا دينو كوتر أنت يمبي هذه بيار دياس يادان الجماعة هي فيواني قلبانو رمبنا نياوج دينو كوساب رمبنا وأنتم شهداء تقولون تيدي وأنت أولو دين كون دين بالليجو كون دين بالله بلاو كون دفتر مودون هي كون فوف
ko saabi oɗon mbaɗ noon te oɗon nganndi omo llahu bi gafin amma tan te oɗon nganndi allah wona bersindi ɗo ko mbatton ko oɗon nganndi mbatton ɗo ko ko yoɓoy heewi ɗum haa timmi hokko saabi oɗon mbaye noon yahudiyankoɓe wonno konno e madina he eɓe nganndi leƴƴi ɗiɗi mawɗi no awsa hasarde en kaɓi duuɓi capannayyi nde la sala arde nde waɗi feere fof haa ɓe kawri ɓe gonti gooto ɗum ko ronkano heɓeede yahudiyankoɓe ɓe no ñande wotere goto ɓe yii tan awsa e hasare mbaadi moƴƴodirde ni ɗum mettimo o felliti wadde feere no itti firti hakkude maɓɓe tan waade omo haala kaari en heɓe ni kaari en mamiraɓe maɓɓe no mbardiranno ni o aade omo haala haa ɓe laawondiri haa laawaari immi mawde haa pelliti habde kay allah wi ya ayyuha alladina amanu e hemon juɓe gowñuɓe allah in tuɗiiu son ɗoftima fariqan hunde min alladina utika hunde annaɓe sere ɓeeɗa yahudi en ko son ɗoftima hunde maɓɓe yardukum mbaɗa imana kon kafirine yardukum maɓe rutto on mbattuna kafirine heefereɓe mbaɗa imana kon tagal gonɗi on moɗon so goppani ɗo on keɗoɓe ɓeeɗo ma mbattuna heefereɓe tagal on goni julɓe ha gasi wa kayfa takfuruna holno jeddirton holno gontirton heefereɓe wa antum te onon tutla aleykum en dusire e moɗon ayatullahi ayaji allah wa fiikum rasulu te laaɗo makko ne e moɗon oɗon jii niraaɗo allah nana wondi e moɗon ene jangga noon ayaji allah holno gontirton heefereɓe wa man yatasim billahi kala noon motoriɗo e allah nangude allah ha tiiɗi faqad hudiya ila siratin mustaqim makko rewnama e laawol wortingol ndeke e joni nangto allah ha tiiɗa dentoɗon ɓe ko bonnoɓe yahudi ko bonnoɓe ya ayuha alladina amanu e hemon julɓe gonɗinɓe ittaqullaha dentoɗe allah haqqa tuqati no foti dentorede ni dentoɗe no foti rentorede firti ko yo ɗofte taw o wafetake yo mante taw o yeddantake nemaji makko yo siftore taw yejjittake nela sa sallam koni firi ɗum ɓe mbi ine la sa sallam hol mbaɗo waade ni ɗofta allah taw wofata ne yetta taw yeddata ne siftata yejjitta satti de on sa fonu sih ɗum ɗon on neñña waɗi itta allah wi fattaqullaha mastadatum kulle allah fodde ne mbawir ɗon o hoytini alhamdulillahi rabbil alamin wala tamutunna woto maaye koye illa wa antum muslimuna sona taw ko on julɓe jogiiɓe islam jebbiraniɓe allah hay goto woto maaye koye sona taw ene woni jebbilniɗo allah ko laaɓi jaɓanɗo allah ko laaɓi wa'tasimu namtoɗe bi hablillahi e ɓoggol allah jami'an onon fof onon fof namte e ɓoggol allah he mana diina makko o wala tafarraqu woto ceerte caggal o goni julɓe han kadi gone gootum onon fof ko on gootum ko diina o renndin ɗon han kadi ala leñol ala hinde ala heddi wadkuru ciftore ni'matallahi aleykum nema allah e moɗon hanki gonɗon ko habdiɓe oɗon kulodiri oɗon gañodiri oɗon goppodiri hande o gonti gootum oɗon jiɗodiri oɗon korsodiri oɗon nangodiri ɗum ko nema allah mawɗo e moɗon ciftore noon is kuntum aada ane gonɗon añodirɓe e nder moɗon fa allah fa bayna qulubikum hawrini ɓerɗe moɗon waɗi ɓerɗe mon kawruɗe netton añodirde fa asbahtum gontuɗon ihwana musidɓe binemati sabu nema allah o nema allah mo allah waɗi on woni sababu hande gonton jiiɗo yumma e babu te wa kuntum ala safa hufrate minan nar te gonɗon koye tondu gaska jeygol ko hen darin ɗon emo teɓɓirtuɗo fof e nder jeygol ko ɗo gonɗon fa gadatu mina allah dandi on hen saabu liminagal naɗon liman daɗɗon e ngol jeygol nden noon ƴette allah e ko allah waɗan men ko
kadalika ɗum ɗo laftirni ko hono ni de yubayyinu llahu lakum allah feññiniranta on ayatihi ayaji mum ɗe koni o laftinata on ayaji makko ɗe laallakum tahtadun ɓeɗo ɗon peewa ɓeɗo jiita laawol mbawa rewde heen waltakum minkum yo jeeye e mon yo won e nder mon ummatun dental ɓe ngannduɗaa yad'uuna ilal khayri kono noddoɓe faade moƴƴere yo julɓe keɓe nder mum yimɓe ngannduɗaa dariiɓe noddude yimɓe faade moƴƴere taw naa fof tan jooɗo han hay goto daraaki heen taw ɓeen wa ya'muruna bil ma'rufi ene jamira ko moƴƴi wa yanhawna anil munkari kadi ko boni kala ko jii ko moƴƴi ne jamira kala ko jii ko boni ne kada ɗum yo heeɓe e nder mon ɗum so heɓaaki fottataako kala galle ne foti jogaade baaɗo noon kala leegal ne foti jogaade baaɗo noon kala wuro ne foti jogaade baaɗo noon nden ndewata laawol kono goto fof so atta wiyama ko ceerno tan hakkude on gooto fewata ulaika ɓen waɗoɓe noon ɓe humo mufni ɓengol malaaɓe ko ɓen goni malleteɓe ɓe yallotene ɓen ewa wala takunu woto jeeyɗe woto gone kalladina hono ɓen tafarraqu sertuɓe waxtala fo luurdi gonno koye jini he gooto tagal ɗum ɓe ceerti e mbaɗi dente goto foti tilno bange woto mbayano ɓeenni waxtala fo ɓe luurdi min badi ma jaahum ɓeena taga hujjaji ngari e maɓɓe ɓe jii hujjaji laftuɗi wonde oɗo de woni ko e goonga woni ko e laawol woni ko e sunna laaɓɗo cer kamɓe fof ɓe nganndiri noon tagal ɗum ɓe ceerti mbaɗden toon woto mbayano ɓeenni yo danni jeeyde ɓeen wo ulaika lahum adabu adimu ɓeen ko lebte mawɗe ɓe keɓoyta man holno ɗele to garata ɗe garata ko yawma tabyaddu wujuhum wa tasaddu wujuhum ñande jiita jeese goɗɗe en danwi enen belti enen belka wa tasaddu wujuhum jeese goɗɗe ne ɓowli ne ñirɓini ne tummini ñande heen ñande heɓe jeeta lebte bonɗe ɗe ɗum woni ñandarga holko sa tummini saabirum ɓe mbiyete ko akafartum baada imanikum ɓe mbiye mbata on kam on jeddi caggal on gowɗini on naati liman ha gasi caggal ɗum jaltuɗon heen fenɗon on ɗon liman ƴettuɗon feere wonde mbata noon mbaɗɗon tawde ko noon ko luɓuɗo ala meeɗe lettude bima kunta toon sabu ko jeddan ɗon ko meeɗe lettude sabu ko jeddan ɗon ko heddiɓe joom jeese daneeje ɗe wa amma alladina biyaddu wujuhum amma joom jeese daneeje ɗe ɓen won julɓe tigiriɓe heddiɓe e aadi ɓe fa fi rahmatillahi ɓen kam goni koye jirumdeeru allah goni koye aljannaji hum fiha haaliteɓe ɓe jaltata ton ɓe keddoro ɓe gona yaltoɓe tilka ayatullahi ɗum ɗo ko haala ɗo ko ayaji allah wona miijoji yimɓe tan ne kaala ala ko allah haalirndani haa ganden ko noon tigi woora natluha aleyka e min duttoteɗe e ma an mouhammad sallah sallam bil haqqi e dow gonga ko ayaji allah dusitto e ma allah haalantuma ɗum e dow gonga tene foti wonde wama llahu yuridu liman lil alamin allah yiɗa toñde tagoyɗe neɗɗo watta o nangani taw toñi ɗum taw waɗana haydara o yiɗa ɗum walla acce joni majjere jaaha e majjere ha ma o sumoy ɗumen o watta ɗum wadde allah wadde gonga haalaɓe holla yimɓe haalaɓe cer yimɓe fof ganda jiɗɗo rewde heen rewa heen male caliɗo so woñima sumyama kañum sumi hoore mum sabu kañum sali rewde laawol ko wona wonde andaka walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard ko allah jeeyi ko woni asmanuji e kone leydi fof kanko tagi kadi kanko jeeyi fof ko jiyaɓe makko walillahi to jooɗo makko gueɗe fof kadi paata koto makko hunde fof faati koto makko hay hunde ala ko faati hoore mum wadde faati ko goto kuntum on goni on leñol Muhammad sallah sallam on goni onon gollol leñol to gandal allah hayra ummatin leƴƴi fof ko leñol mum ɓuuri kala leƴƴi oxrijat mi yettide yimɓe kala leñol mango e feeñde aduna heen leñol mango ɓuri moƴƴude holko waɗi noon ta'muruna bil ma'ruf
watan hawna anil munkari oɗon jamira ko moƴƴi oɗon kaɗa ko boni watini bila ko ɗon gonɗini Allah fof saabilingol ko moƴƴi liƴƴi fof fof saabilingol ngol ɓuri moƴƴude liƴƴi fof ko ɗe gueɗe goto maɓɓe fof ko jamiro ko moƴƴi kaɗo ko boni teeni gonɗini Allah mana ko jamirta ko fayi ko yamirode Allah kaɗo ko fayi koye harde Allah ɗum waɗi leñol ngol ɓuri liƴƴi fof moƴƴude wonko ɗum wiide walaw amana ahlul kitabi lakana hayran lahum sinno ahlu kitabe jamno gonɗinde sinno ahlu kitabe jamno gonɗinde lakana hayran ɗum ɓurano moƴƴude mabɓe ɗum ɓurano moƴƴude mabɓe wono kam jaɓe hen gonɗine keɗɗon hen gono ñamre ko moƴƴi haɗo ko boni haɗa anno min mumin eɓe jogui gonɗu eɓe jogui julɓe noon kamɓe ahlu kitabe hen kadi wona kam fof goni bomɓe ɓe ala eɓe jogui moƴƴuɓe eɓe jogui gonɗinde koyen abdoulah ibne salam en radiallahu anhu wa ashabihi kono wa aksaruhum ko ɓuri heedoɓe kamɓe ahlu kitabe en alfasiqun kañum goni fasikeɓe ɓuri heeɗon ko fasikeɓe ko hefreɓe jaɓani gonga o jokke haajuji mon noon ko teftoɗeɓe kadi woto kuleɓe lan yadurrukum ɓe lorta on e mbawa on lor yahudiyankoɓe woto jenne mbayde he dolni ne mbayi yilbinade ni e dara mbawna o lan yadurru ɓe lorta on illa adan so natan jennode ga gueɗe mbawa ɗum tan mi jogani on ɗum tan mbawana on ɗum ɗum kay balli takkata koye moɗon kala joom haali e ma ɓay ala e ma ko balli puyɗo jokko haaju mum te wo in yugatilukum seeɓe kaaɓi e moon so pelti habde e moon ɓe mbiya ɗon cuusa on mbawa haare ga kirket ñande pelti habde e moon wallu ko adba ñande hen maɓe doga maɓe kollu en caggaleji saabu ñande hen maɓe doga maɓe poole ɓe doga woto nane ko ɓe guijoto ko oɗon kula woto kuleɓe a dara e mbawana summa la yansuno kadi e balletake ɓe ñingantake Allah walla ha mugo e dow moɗon Allah walla ɗon tan e dow maɓɓe duribat alayhim zillatu aynama suqifu duribat alayhim ne fawi maɓɓe a zillatu ko yeere aynama suqifu kala ten mbawi tawede kala ten mbawi tawede koko yeere tan fawi maɓɓe kamɓe ɓe kawe goote men ɓe ƴeeɗum toon leyɗele maɓɓe to ne jogui galle ne jogui oto moƴƴo ne jogui gonka moƴƴe te kamɓe ligguinta ɗum de ɓe ngala ko jomum jogui ko e mbawa wadde jomum wattani ɓe kawe ɗum kamɓe ɗum zilloto tamon ɗon jomum jogo ha heewa kono jiira fotti kawa miskine aynama saɗi fo illa bi hablin min allahi wa hablin min annas so naade ɓoggol gimmol ngol e Allah e ɓoggol gimmol ngol e yimɓe mana ko ma tan balla Allah e balla yimɓe ente heen ndeɓe gona hunde ha ɗo gonɗen ɗo katoɓe keeɓi doole wonta baggi kamɓe yahudiyankoɓe katoɓe doole wonta baggi kamɓe ɓolɓe eɓe jogui foof kono en mbawa haydara ma ɓoggol goɗɗo tan nde mbawa wadde hunde ne hawni Allah haali gonga wa baaru ɓe duttodi bi ghadabin tikkiri min Allah immorde Allah ɓe duttodi tikkiri immorde Allah wa duribat alayhimul maskanatu kadi miskinagal fo wawi dow mabɓe miskinagal fo wawi mabɓe ha so ɓe ñooti ɓe ñotta ko ha faaɗa fo ɓe ponde ɓonde ya fota ɓe mbatta yaade mbiɗo ko bonande Allah ko ngol miskineɓe wona jogade ɗum jogui ha heewi kono miskinagal gasata e mabɓe sabu jomum ko jogi ko en ɗawi e haɗoyi hoore muɗum zalika waɗi noon mbi annama ko soɓe kamɓe kanu yakfuruna bi ayatillahi ɓe jeddanno ayaji Allah ɗe ɓe jeddanno ayaji Allah wa yaktuluna anbiya ɓe mbaɗa annabaɓe ɓeyata haqqin ko haalda e gonga ko ɗum saabi Allah fayi mabɓe ngal ɗo miskinagal e kanɗon ko yeera zalika waɗi noon bima asaw ko gofanno ayura ko gofanno Allah ko kadi o kañ yaftade ko jaggitanno ko wofde Allah nde woni ko yiddude ayaji Allah ɗe ko jaggita ko warde annabaɓe e warde moƴƴuɓe dayman ha hande eɓe hen
بسم الله الرحمن الرحيم تفسير سورة الأنعام. نعم. قال الله تعالى قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. نعم. قد نعلم الذي من عندك إنه هو نكجم لا يحزنك الذي يقولون كاته وكاله إن مسمى إن أدم سناد الله على جبه بندني كم جد سألني نمسمى نفي فإنهم كبرنا لا يكذبونك فن رامده ونعم بفنك كبير فنك ونعم بفنك ولكن الظالمين كون تونيو به يجحدون بآياتك أجعل ذي بجدة أجعل ذي بجدة ونعم بفنك أعلم من يدل. عن علي رضي الله عنه قال إن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به فأنزل الله الآية رواه الترمذي. سيدنا علي رضي الله عنه إن أبا جهل أبو جهل قال وين للنبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم إنا من لا نكذبك ونعم من فنك ونعم من فنك ولكن كنا نكذب بما جئت من فنك غدا ونعم من فنك من فنك غدا من بيتنا كو ودي الله جيب او آية من غندي كاي وكالته كون ميتمان في كون يا ادنا فنده آية جال دي من فند دو غني يبي رواه الترمذي. عن جابر رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم إلى آخره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بوجهك أو من تحت أرجلكم قال أعوذ بوجهك أي يلبسكم شيعا ويذيق بعضهم بأس بعض قال هذا أهون أو هذا أيسر رواه البخاري والترمذي. جابر رضي الله عنه لما نزل جيبي هذه آية جيبي آية بيو قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم كان قال وني باودو imminde lebte e dow moɗon immoro dow ñana e mon allah woni mbaɗo wadde noon nde ayo arde allah wi dani qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wi awdu biwaji min mollo sabu yasuma yadan meɗe lebte gimmoro dow ngara ñana amen kala kamin min mollo yasuma yadan e lebte